Assalamu aleykum, yeeɓooɓe chaîne mon Gatamari TV, on calminaama, on bismaama ɗo e chaîne mon mo ngannduɗaa ko onon jeyi ɗum koye mon. En ngarii ɗo e émission men numéro 2, émission biyeteeɗo Stade. Donc, consultant men de jour hannde ko Souleymane Ba, mi hokku ma calminiraa e yeeɓooɓe chaîne Gatamari TV. Assalamu aleykum, Thiamba Thiam. Merci de m'avoir invité. Salam aleykum aussi à vos abonnés. Salam aleykum aussi à tous les téléspectateurs de Gatamari TV. Min c'est Souleymane Ba, ɓurmi anndaade ko Monsieur Ba, président commission sportive de l'ASC Dental mo Ndiolfène et membre aussi du comité directeur de la zone de Ndioum. Hannde min waɗa ɗo invité, amin ñaago vraiment émission o rewa laawol quoi. Merci Sam. E émission men hannde Stade numéro 2, men ngar e grand format de la poule A, mo ngannduɗaa ko deuxième journée nawetaan ɗo e Ndioum, ma tableau score o waɗe proposé. Sen parii, men ngartu ɗo e plateau décortication de notre consultant par rapport au match joué au niveau de la poule A. Sen parii, men ketto les interviews ɗi ngannduɗaa keɓi ɗo waɗeede, e également sen ngarti consultant o ma waɗen men débrief par rapport e intervention ngaji ngannduɗaa mbaɗaama e matchuji ɗi. Donc, ko noon kadi mbaɗirata to e poule B. Ko tableau de classement poule A e poule B e uddata hannde émission men ngannduɗaa Stade numéro 2. Donc, jooni jooni, le grand technicien Maki Bokar Sall ma waɗ men proposé le grand format de la poule A, yimɓe ƴeew les quatre rencontres bannoɗi toon, ɓooyata yimɓe ngarta ɗo e plateau men avec notre consultant du jour, monsieur Souleymane Ba. No jiirno ɗum ni joni joni, matchuji ɗiɗo ko ɗiɗo matchuji gonɗi journée e poule A, ASC Médina Sinthiane e Darou Salam ko 0 but partout ɓe mbaddi, ASC Yakar e ASC Dental ko 1 but partout, ASC Diaguéré fi ASC Alwar 3 buts à 1, ASC Jammel fi ASC Base 2 buts à 1. Donc ASC Kawral ko enen ciftoro ko quand même ɓe ngoni wonnoɓe exempté ɗo e poule A. Voilà, monsieur Souleymane Ba, a yii joni a yeeɓi, ganduɗa ko grand format de la poule A. En ƴeewi matchuji poule A ɗi no yaari ni, mais ko ɓuuri hen tengtude ko ASC Médina Sinthiane mo ganduɗa ko ASC kesso ari. Ɓe mbaɗi tenir en échec ASC Darou Salam. Est-ce que hol analyse mo mbawɗa addude e oɗon match? Oui, Samba, sa ƴeewi ɗo match, donc ko match deuxième journée. ASC Médina Sinthiane wonno exempté première journée o. Ko ASC kesso no hawno premier match mum. Sa ƴeewi ko match mo ASC mo ganduɗa meeɗa joude. Premier match mum nawetan, hay goto anda ko addanno. Foti encore wat hawrude le champion, Darou Salam. Donc, aɗa andi match ina saɗi aussi tamit, so tawi équipe aji ɗi gandodirani, ɓe joui, Médina Sinthiane addi une bonne équipe, vraiment une bonne équipe, ɓe joui un bon match, mais vraiment, on va voir ko arat ko yeeso. Kono dal, les deux équipes nous ont livré un très bon match quand même. Mais est-ce que Darou Salam sikkuɗa ɓe jawani équipe Médina Sinthiane ñande hen? Parce que en jii match o no gasi nde, c'est comme si que déception ɓe dañi kamɓe Darou Salam. Ah, je ne pense pas, Samba. Aɗa andi Darou Salam ko équipe mawɗo. Darou Salam ko équipe mawɗo. Na andi aussi tamit, saɗa joue match kam n'est jamais gagné. Match a wawa ɗum gagné tant que aussi tamit match o gasani. Aɓe gandi ɗum. Seulement, équipe champion so ari, joui un premier match, première journée, waɗi match nul. Deuxième match, dañi kadi match nul. Ça peut se percevoir comme une déception. Mais aɓe gandi, wona tan ko ɓe jawani équipe o, ɓe joui no ɓe foti journée, parce que Médina Sinthiane addi ko une vraie équipe. C'était ça. Caggal gummiɗen oɗon équipe, eɗen mbawi wiide ASC Jammel. Jammel hikka ɓe gardi, eɗen mbawi wiide ko doole ɓe gardi, parce que deux matchs, deux victoires. Wayri yeede ASC Jammel presque depuis 2019 ɓe dañani victoire. Mais hikka ɓe gardi deux, ɓe mbaɗi enchaîné deux victoires. Hol analyse aussi mbawɗa addude ASC Jammel o? Haali gonga Samba, cette année aussi, oui, la JDS, vraiment, ɓe mbaɗi amen agréablement surpris. Ɓe gaddi vraiment une bonne équipe. Ɓe joui leurs deux premiers matchs, ɓe gagné, hein. Ɓe gagné leurs deux premiers matchs, on va voir. Est-ce que maɓe continue e oɗon dynamique, walla ɓe continue ta hen? En tout cas, on leur souhaite vraiment de faire un bon parcours, parce que Jammel Cuisine ne jeeya e équipe aji vraiment joueɓe welnoɓe terrain. Te cette année kam ɓe puɗɗi ha yodi, mino mbeɗa sikki maɓe continue, hein. Je pense maɓe continue parce que mi yi no ɓe jouerat ni, vraiment so nattaki kam yeeso tan fayi quoi. Tout compte fait aussi, il y a des grandes ASC qui sont toujours en difficulté, c'est-à-dire ASC Dental, ASC Yakar, ɓen fof nokki dañde victoire ha joni. Deux matchs, deux matchs nuls. Eyyi, sa ƴeewi e deuxième journée o, c'est-à-dire que aɗa andi, poule o ɗo waɗi ko neuf équipes. Mon fof joueur ko huit matchs. Genre match jeetati. Donc ɓe joui mon fof match ɗiɗi. Aɓe keddora match jeegom. Mais sa ƴeewi Darou Salam, Yakar walla ASC Dental, ko équipe aji ɗi ganduɗa, presque mbeɗa wawi wiide entre guillemets ɗi parantawa. La machine n'est pas encore huilée. Mais équipe aji mawɗi gon ɗon. Ɗum ɗon nan toon ha joni, ha. Nan toon ha joni, sa ƴeewi Darou Salam, même effectif renforcé. Yakar aussi, l'effectif renforcé et maturité encore, ɓe dañi maturité. Dental aussi, la même chose. Match uji ɗiɗi ɗo, no ɓe joueri ɗum. Noon tan ɓe joueranno chaque année, détermination, engagement, mbaɗa imposé match. Donc toujours, peut-être que la machine, comme no mbiɗon ni, n'est pas encore huilée, mais ma ar, je pense que ni, kam fof aɓe keddora match uji, so ari tan ma ɓuur ɗuminde quoi. Voilà, caggal no yimɓe pari wadde décortiqué poule A, ɓe ganduɗa la grand format mumen en jeeɓi ɗum ɗo. On kadi également consultant men le jour ko haali ko e par rapport ɗiɗo équipe aji. Donc joni joni yimɓe ketto les interviews, yimɓe ƴeewa entre les capitaines walla joueur aji wonnoɓe interview, yimɓe keɗo holko ɓe kaali. Sen paari joni joni yimɓe garta e plateau men. No wayno ko terrain o, andira technique o, fof jangguinɓe. Kadi gandum kadi ko championnat, kadi jumnaɓe fof ne keeɗi amen. Eyyi, kamɓe garda en fidde 10-0 walla 5-0, minen mi yiɗi hollude ɓe noon andi ko hikka min gaari. Kono mentalité momin janggi o e nder carrière amen football, momin jaltin mi hollaɓe ɗum, janggo e jaam mi baara ASC, comment dirais-je, ASC Darou Salam. Hollude ɓe ngannduɗaa hoore ma ko c'est un grand attaquant, ngannduɗaa hoore ma, un homme qui a joué tous les temps, qui a gagné beaucoup de trophées, woni entraîneur Médine Sinthiane. E te mo holliri ɗum à l'attaque, la défense, kala ko waawi wonde ngannduɗaa hoore ma kene haɗa ɓe markude, mi fermi toon. En même temps kadi mi holli ɓe kadi occasion ngaji ngannduɗaa hoore ma no ɓe poti markude. Ɓe mbaɗi. Bon, ko ene waawi waasde wonde échec e amen. Pourquoi? Parce que Madina Sinthiane hannde so a yii ɓe no ɓe ngardi ni, ɓe mbeeɓata juudude. Parce que ko joueuruuji ɗi nganndanɗaa hoore ma, min nganndaa ɗumen. Eyyi, c'est pour la première fois. Te kadi équipe ma anndaa, ma feera juudude, mettat addande système. Min ngaddi système, min mbaɗi ɗum élaboré e nder terrain. Kadi ko football wayni quoi. Pourquoi? Parce que football victoire nen heen, défaite nen heen, nul nen heen. Allah rokki amen hannde premier men match face à une équipe mo nganndanɗaa hoore ma, min nganndaa ɗumen. Donc min njahat tan, min ɓeydo fewndude yaade quoi. Sona ene muusi noon kam, taw ko haalde Allah. Équipe aji ɗi fof petti, équipe aji ɗi fof joui. E mi yeeɓani match aji keddiɗi noon, kono hannde match o hannde o kam, mi yiya, mi suwa ɗum yiide taw kam. Eyyi. Bon, sona kono mbinoy ni match ñande noon rek, concentration tan heddi, parce que match aji ma won six match ne heddi, gasani, fuɗɗaki taw boom. Eyyi. Ha, weeɓata, parce que presque sa ƴeewi oɗo poule, grand équipe aji fof ɗo ngoni. Eyyi, grand équipe aji fof te ma won équipe aji ɗiɗi mawɗi jooɗiɗi. Eyyi, weeɓata, gooto fof arta ko hawti. Eyyi, ko noon rek, e pattan ma. Match yi neexoon na, surtout match tey bi nag, su fekkee wax dëgg rek. Bon, football nag ak nul ñoo ànd. Dañuy gën a defaruwaat rek, parce que su ma juumul des na six match, te championnat, mini championnat la. Donc yaakaar naa équipe yi des ñoo war a gën a metti que équipe Yaakaar bi. Bien vrai que Yaakaar indi na équipe, mais ñun tamit indi nañu équipe. Chance rek laa mën a wax moo ñu manqué quoi, ci match tey bi. AS Goɗɗo waɗi relâchement, surtout min mbaɗi mené 2-0, waɗi relâchement seeɗa. Après, puis bon, Alwar tamit, c'est une bonne équipe. Ɓe tottiri kam joginoo fof. Sûrement, parce que football moom, mo maɗa ɗum ɗo, temps fort la, temps faible. Temps fort, temps faible. No min ngondi e temps faible, min mbaɗi men géré. Voilà. Heureusement, min mbaɗi marqué deuxième but. Wonno démarré match nul, hannde on dañi victoire. Eyyi. Donc ça veut dire Jagguere waɗi relancé dans le tournoi. Eyyi. Si, si, waɗi relancé. Non, objectif o dañde tawi victoire pour waɗe relais première place uji. O adii fof mi salmini Ngatamare Sport, kadi ko loi du sport wa. Hono no wowni wiyeede, minen dal kala match amin prépare hono haaniri ni, peut-être défaite aji ngarat tan quoi. Mais haa jooni amin njaggi, min ngoppaani. Ko min continuoɓe e golle amen, min njok haa inchallah haa Allah rokki amin wune e nder match aji fof. Inchallah, e préparation han ko min jokkuɓe golle inchallah. Heɓde fodde trois buts e match, mbaɗa sikkuɗa est-ce que wona ligne défensive o hannde woni problème Alwar? Way, peut-être ligne défensive on jeyaa heen kadi e replacement ji ɗi ina leeli, replacement ji ɗi. Mais inchallah, Allah ko moƴƴo. Mi yiɗa junnaade heen haa no, haa wuuro, mais Allah ko moƴƴo inchallah. Hannde woni deuxième match e tournoi o. Deux match ɗi malheureusement fof mi dañi heen défaite quoi. Par rapport e oɗo match moom, premier mi-temps o waɗi erreur défense. E deuxième but o fof ko erreur défense rek. Ɓe dañani, ɓe mbaɗi heen profité ɓe marque ɗum. So tawi deuxième mi-temps o, mi ɓeydi, peut-être physique maɓɓe waɗi baissé seeɗa, min mbaɗi heen profité, min mbaawi jogaade ballon. Mais malheureusement, min dañi heen tan ko but gooto quoi. Peut-être prochainement, min essaye waɗde rectifier erreur aji mo min dañi hannde ɗi. Parce que amen garnoɗo ñanden ko dañi ɗum ɗo quoi, dañi blessure, oɗo défense mo. Ko banc rek wonno, mataw ko. Eɗen njii ko wayni ko. Min ɗon dal, mais ko pourtant il est bien quoi. Ça arrive à tous les jours quoi, parfois waɗde erreur mum. Ko weltaare quoi. Te waɗde kadi gom gom kadi e toppitaade ko min mbaɗa ko. Vraiment, ɗum ne heddi sah, ɗum ko seeɗa ga, billahi. Ene waawno wonde ko ɓuri ɗum ɗo. Mais le travail continue quoi. No ngonɗum nde goal nde, mi gomno hooram rek, mbiɗa yinno goal nde, mbeɗa goola quoi. Mais kadi gaccumi nde gardien kadi, njimmi jour nde kadi, mi gomma rek, njimmi jour, mi waɗa ko mbaɗanmi ko quoi. Ko noon rek, ko gom rek. Ha gommi hoore ma, gommi entraînement rek, a waɗa ko hunde fof quoi. Voilà, caggal kettuɗen jooni jooni interview uji ngannduɗaa ɓeɗo joueur aji. Sa ƴeewi kamɓe fof, ɓe ɓuri artude ko inchallah, surtout les équipes qui ont été battues, kamɓe, ɓe ɓuri artude koye, so ɓe njehi, ils vont encore se regrouper davantage pour ɓe ƴeewa waɗde gagné au niveau de la troisième journée. Voilà. Voilà, Samba, c'est ça, hein. Sa ƴeewi ko début, commencement, fuɗɗorde ɓe joui match uji ɗiɗi. Eɓe keddora mon fof jeegom. Donc, so yahaani, ma yaa, duttoɗa, pewnduɗa, liggoɗa, gartoɗa. Sa ƴeewi interview ji fof, waɗat ko deux parties tan. Min kam ko deux choses tan mbaɗi kam en marqué quoi. Goto o ko ɗum ɗon, so yimɓe mbaɗi match nul, walla so ɓe mbaɗi défaite, en tout cas so ɓe dañani satisfaction, Kam fof mbiyata ko maɓe njaa, ɓe liggoo, maɓe jaɓ. Mais aussi toujours ma nan kadi ko artata ko, ko fair play. Football ko ma gaña, ma waɗa match nul walla gaña. Ɗum kadi ko huunde yonde. Il faut ko yimɓe ɓe ngannda ɗum ɗoon woni football. Football kam alaa e sago tan waɗat résultat. Te yimɓe ɓe njaɓa ɗum ɗoon. Te vraiment waaji ɓe nan kaala ɗum, ɗum ɗoon aussi tamit. Donc, ce qui veut dire que rien n'est encore joué au niveau de la poule A. Non, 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 non. Loin, loin de là, loin de là, loin de là. Les matchs là, mi sikki ko les trois dernières journées. Toon, mois d'octobre. Eyyi, mois d'octobre. Eyyi, mois d'octobre. Après départemental, ɗon leer. Eyyi. Après départemental. Eyyi, ɗon leer. Caggal no parɗen jooni jooni haalde e oɗo ngannduɗaa ko woni poule A, jooni jooni eɗen paye poule B, donc eɗen namno technicien men Makki Bocar, o addana men grand format de la poule B, yimɓe ƴeewa ɗiɗon équipe aji également, hol prestation ɓe mbaɗno men livré to collège 1 mo Djoum au niveau de la deuxième journée. noon no yimɓe njeeɓi nde jooni jooni, no parɗen nde yeeɓde jooni jooni grand format poule B. Matchuji ɗi ko ni, no ni lelno. ASC Médine ko kamɓe pino ASC Sinthiane 1 but à 0. Kafo fino ASC Oulad Beeri 1 but à 0. Njang fi ASC Dupo 1 but à 0. Dande Leñol fi ASC Benjolol 4 buts à 1. Donc, monsieur Ba, jooni jooni en njeeɓi grand format, nganndaa ko poule B, kadi également en ƴeewi tableau score o, jooni jooni no ɗum yaari ni. Par ce que sa ƴeewi, y a trois matchs, fof ko 1 but à 0. So wonaa ASC Dande Leñol, kamɓe keɓi folde ASC Dande Leñol 4 buts à 1. Hol analyse mo mbaawɗaa waɗde, surtout ASC Kafo? En njii Kafo presque gila mbaɗi participer nawetaan, ko laawol gootol ɓe njehi quart de finale. Mais hikka, ils ont enchaîné deux victoires. Hol cikkuɗo, holto motivation Kafo ummi? Samba, a jaaraama. E poule B o, sa ƴeewi ni, avant mbeɗa ara e l'ASC Kafo, njiɗnoomi waɗde une lecture globale. E fof min ɗum. Poule B o, sa ƴeewi ko huit équipes, quatre njaltat. Équipe jeetati ngoni heen, nayi njaltat. Sa ƴeewi way comme affaire o noon fuɗɗo wiide no leera. Ñanga gañi laabi ɗiɗi, Medina Ñanga gañi laabi ɗiɗi, Kafo gañi laabi ɗiɗi, Dande Leñol gañi laabi ɗiɗi. Presque les quatre sont déjà qualifiés. Eyyi. So tawno haani ɗo, kamɓe nayi mbaɗat qualifié. Eyyi, mais attention, il faut faire très attention. No waɗi équipe aji mawɗi nan nder. Équipe aji mawɗi nan nder. Sinthiane ko équipe mo ngannduɗaa, pertan tawate. Duppo la même chose. Duppo équipe mawɗo jogi. Mi yiiɓe min préparation. Mi yeeɓiɓe match, deux matchs de préparation. Équipe mawɗo jogi. Yo yimɓe mbaɗ attention, Duppo pertani. Wulaadu Beeri. Wulaadu Beeri pertani de. Yo ɓe mbaɗ attention. Donc, c'est ça. Maintenant, Kafo, ko équipe mo ngannduɗaa parfois, min kam mbiyatmo Kafo, mi waawa ɓe calculde quoi. Parfois, ils sont imprévisibles. Parce que Kafo, sa ƴeewi, rawane Kafo, ƴeew rawane tan, Kafo fiya Ñanga, Ñanga fiya mo, Kafo waɗa match nul, Dental gaña ɗo Kawral, oya gaña mo. C'est très difficile de les cerner. Mais en tout cas, ils sont revenus en forme. Hikka kam aɓene en forme. Est-ce que maintenant forme o ɗon maɓe mbaɗ constant ha gasa, haɓe njawta quart de finale o? Ami, ko waaji ɓe mbiyata ko wait and see. Ƴeewen no wattindata. Mais en tout cas ko poule serré wontat poule o ɗon à la fin. Kafo ko équipe mawɗo. A yii ɗo jooni to ɓe njaarete ɗo, ils ont deux victoires. Mais Mbappé suwaarde ha jooni. Omo sone terrain ha jooni suwaarde. Mais cikkuɗa so Mbappé ari, est-ce que ɓeyta kadi waɗde renforcer équipe Kafo? Ayi Samba, football. Football, c'est vrai que ni ko des joueurs ɗum, mais football, c'est vraiment un jeu collectif. Ay équipe aji kewɗi aɓe mbiya ina manque joueur ɗo, ina manque joueur ɗo. Mais Kafo, min ko njimi ko ɗon no joueur ɗon avant centre Kafo. Oɗon kam no yoni kam. Vraiment, mi yiyani yolnde nde ɗon, mi yiyani ɗum e ASC Kafo. Seulement, match maɓɓe toujours noon, ɓe gérata match, les joueurs, rythme o, ñanden mi yi entraîneur no wiya joueur uji ɗi yoɓe gère match. Ko noon gérte match, ma ya, so maturité ari tan ma ya quoi, inchallah. Voilà, d'une manière ramassée, il y a trois équipes qui sont en difficulté. Oulad Berry, ASC Sinthiane, ASC Dupo. Ils ont perdu leurs deux premiers matchs. Surtout ASC Sinthiane, ngannduɗaa ko équipe mawɗo. Mais ɗiɗo équipe aji tati, hol analyse globale mo mbawɗa waɗde maɓɓe? Ko problème de démarrage, déjà Sinthiane, c'est une équipe qui est en reconstitution. Sinthiane kam ko équipe en reconstitution. Parce que Sinthiane waɗi ko 10 départs. E transfert uji, période transfert 10 départs, c'est pas facile. Surtout des titulaires, c'est pas facile à remplacer. Donc, c'est une équipe en reconstitution, mais sukaaɓe wonɓe heen, aɓe jogii joom, aɓe joua, aɓe mbaawi bal, aɓe jogii joom, aɓe joua, aɓe njiɗi ko ɓe mbaɗata ko. Et ils ont une bonne formation. Peut-être ɓe tawti ko encore équipe mo ngannduɗaa ko équipe mawɗo, y a des dirigeants caggal. Donc, Sinthiane kam, mi hulaani ɗon. Je sais que ni, maɓe joue ha dernière journée leur partition. Maintenant, Dupo kam, woni ko mi anndaa pourquoi, qu'est-ce qu'il y a? La machine n'arrive pas vraiment à aller, à marcher. Mais Dupo kam, jogii ko équipe de. Dupo jogii ko équipe. Mi ɗum wala. Wulaadu Beeri kam, il faut réagir. Wulaadu Beeri, c'est une grande équipe. C'est une grande équipe. Mi jogii. C'est une grande équipe. Ils ont perdu deux matchs, mais c'est pas des matchs, c'est des faits de génie tan ɓe pertiri match. Donc, aɗa jogii espoir que ɗin trois équipes maɓe ngartu. Oui, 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 maɓe ngartu. Également, dans Leñol aussi, en njii dans Leñol presque effectif o fof waɗi départ Talla Diallo. Kadi aussi, Mame Boubou kadi hay jooni o suwa yiide dans le terrain. Est-ce que cikkuɗa absence Mame Boubou, par exemple, wonko waɗi impacté e Dande Leñol to yarate ɗo? Aɗa anndi Dande Leñol? Ngannduɗaa o suwa to jouer, on sait pas s'il va revenir ou pas. Samba, aɗa anndi Dande Leñol woni équipe mo ngannduɗaa e nder Njum, mbeɗa wasa dañde équipe. Chaque année. Min, chaque année, je parie sur Dande Leñol. Mais mon problème, c'est que ɗo ɗum mi yahat ha nder. Ɓe mbiya kam ɗo ko papier, ɗo ko réserve, Dande Leñol perti match par série de penalty. Par série de penalty, sans concentration. Oui, mais Daande Leñol kam, gila 2016 haa jooni mi yiyani to Daande Leñol alaa équipe. Daande Leñol chaque année ma addu équipe. Et puis ils sont sérieux. Ils sont sérieux, ils s'entraînent sérieusement, ils sont à côté de stade o. Yimɓe fof ne njeeɓa, mais ɓe natta ɗon, ɓe mbaɗat entraînement. Ɗum ɗon ko, c'est vrai, ɗum ɗon ko acte, ko aspect baɗɗo important. Non, ina yooɗi. Won équipe aji gummoto to woɗɗi, oui, yeɓde match. Mais kamɓe aɓen kodde collège o, mais ɓe natta pour yeɓde. Mbimami Daande Leñol, c'est un entraînement sérieux. Yimɓe mbawa ɗon duuɓi ɗiɗi, chaque jour yimɓe ndewɗo, meeɗa nande ɗon haala, a meeɗa yiide désordre, a meeɗa yiide aɓe mbaɗa taxawal, aɓe njaha terrain. Vraiment, c'est une équipe mo ngannduɗaa no waɗi mérité dañde vraiment un trophée, walla yaade au moins balle noon wiide carré d'as, ɓe mbayri toon. Vraiment, je leur souhaite cette année-ci bonne chance. Voilà, on va peut-être terminer par l'ASC Beñolol. Beñolol mo ngannduɗaa ɓe mbaɗi absenté un an, ɓe ngarti encore, ɓe deggini presque huit buts, ɓe mbaɗi encaissé, ɓe marqué rek ko but gooto, donc moins sept. Oɗon équipe, est-ce que cikkuɗaa on waawi artude au niveau de la course? Bon, Beñolol, le problème c'est que so tawi to joɗɗa tan aɗa nana Beñolol fiyama quatre, mbiyata ko match oɗo garowo kam ɓe fiya ñanga ɓe juurat ɓe ɗumen. Mais wona noon, ah. Wona noon, c'est pas, ɓe mbaɗani faible, ah. Ɓe jouat sur des faits de jeu, expérience, ɓe punte, parfois ɓe gagne. La preuve, match passé à 10, ɓe mbaɗa mené 1-0 à 10, ɓe mbaɗi égalisation. Mbaɗi égalisation, ɓe mbaɗi tenir le match à 10. Il a fallu encore un deuxième carton rouge pour que équipe o wawa marquer deux buts, avec un but aussi tamit contre son camp. Donc, ɓe mbaɗi déstabilisé. Il leur faut de l'expérience. Ɓe teeya, ɓe mbaɗa CC, ɓe joua, ɓe ngoppa joueur uji ɗi joua aussi tamit. Mais ça va aller parce que mi yii ɗon e banc o des gens ɓe ngannduɗaa aɓe nganndi football. Voilà, merci beaucoup. Mbeɗa siftinora yimɓe aussi koye consultant men Souleymane Ba, ngannduɗaa membre CD ASC Dental, kadi membre comité directeur to zone mo Njum. Hannde ko kanko yimɓe mbaɗɗo invité. Donc, jooni jooni no parɗen nde, men ketto les interviews, ƴeewen kamɓe ne au niveau de la poule B, holɗin interview ji waɗa toon et jooni jooni yimɓe ngarta e plateau o. Eyyi, ko adi fof, mbeɗa salminma. Ɗum ɗo mbeɗa waɗa remercier tous les dirigeants de l'ASC Sinthiane. Ça a été ɗum ɗo difficile. Hannde min jogino deuxième match contre Medina Nianga. Medina Nianga fi amen 1-0, malgré on a eu des occasions. On a joué, peut-être kamɓe ils ont eu ɗum ɗo occasion goto rek, ils ont tué le match. Vraiment ko hunde mo ganduɗa, c'est pas facile. Deux journées et deux défaites, ko wona hunde wemde. Maintenant on va essayer, min jahata min pewnitoyo. Après min garta, ɗum ɗo ko pour wadde entamer d'autres matchs quoi. Hanti ko noti woɗɗude. Eyyi, amin mbaɗa programme. Hannde min piyama, mais so min ko jalti ɗo rek, dès demain on s'entraîne pour le troisième match. Ok, merci. Eyyi, assalamu aleykum, ma Ngatamare TV, on calminama no feewi. Wadde kadi félicité équipe o, félicité kadi, wadde encouragé kadi ASC Sinthiane parce qu'ils n'ont pas démérité quoi. Sa jii match o ene muusi, jouer à 11, walla au moins à 10. Premier mi-temps ha fin, weeɓani quoi. Te kadi ko équipe Sinthiane woni ko suwaɓe fof, minen ɓuuri wonde suwaɓe. Donc match o gérama, denndi côté kadi min kolliɓe expérience, hamin géri match o, min jalti hen quoi. Muusi de trop, muusi de trop, ɓe mbaɗi ɗum préparé, parce que ɗiɗo temps ji fof entraînement ji ɓe mbaɗata ɗi, ko amin leydi amen ganduno match o ni yarata quoi, parce que intense gonɗo hen o, amen parno heɓde hannde oɗo rouge, hamin mbawa wadde remonté, amin marka ɓe, taw alna men hay caɗele gote quoi. Victoire o rek moom c'est mérité parce que depuis le début saison koye travail min ngoni, min dartinani entraînement ji ko à 16h30 min garata entraînement ji minen hen min dartinani. Ça a payé, le reste on espère encore avoir des victoires. Voilà. Eyyi, min mbaɗi travail, ganduɗa hoorema kala ko manque no amen, erreur aji bawnoɗo wonde fof min mbaɗi ɗum rectifié, minen ƴeew kadi toujours avancer dans ko min mbaɗata ko quoi. Kewmi wiide rek ko gueɗe tati ngoni hen, nul, victoire e défaite. Comme ko min dañi deux défaites ha joni, en tant que sportif, en tant que compétiteur moom, fof a fadat hen quoi. Mais c'est juste que mbaɗa préparé match par match. Joni amin joue, amin mbaɗa circuler ballon no feewi. C'est juste que essaye min jiyam markude bituji quoi, ɗum min ɓurata liggade oɗo instant ni. Manque de concentration devant les buts rek. Xam nga, on a tenté, mais arano rek. Ko yonti ko, no yonti nde rek, a yiyani ari webti, webti ari. Wallahi ko yettere Allah no feewi, ko yettere Allah no feewi. Non, wona pression ni, wona pression ni. Mbeɗa andi ko manque de lucidité devant les buts rek. Manque de lucidité devant les buts, mais wona pression. Bon, affaire o ASC, problème ASC Dupo, e wawi wiide ko problème offensif min jogui, ha, vraiment. Amin njogii certes des attaquants, mais bon, on n'arrive pas à marquer de but. On a joué deux matchs, te deux matchs ɗi fof min ndonki heen yiide koye amen, te match fof ko 1-0 min piyirte, gila xam nga rek min piya haa match gasa. Occasion ngaji amin daña, mais on n'arrive pas à marquer et tout. Vraiment ko ɗum tan woni caɗeele amen oɗo instant. Wonaa problème milieu, mais problème attaquant ji. Ɗum woni problème amen. Peut-être coach o aussi mo jeem haaldude e waaji ɓe, o ƴeewa remplacement waaji ɓe quoi. Assalamu aleykum, Ngatamaare. Mi salminii mbone mum fof, innde mum e yettoode mum. Ko Aliou Ndiaye, capitaine ASC Benjulol. Ko adii ko fof ko yettude Allah no feewi, yettude Allah no feewi. Bien vrai que min piyaama 4 buts à 1, kay deuxième amen journée. Kono kadi ko match o, onon fof on kucciti heen wonno yaari. Zone o kam, c'est à revoir. Min kam, zone o, je conteste. C'est à revoir. Vraiment, c'est à revoir. Parce que o rokki amen deux cartons rouges. Carton rouge ɗi alaa fof ɗo tegi ɗum. Eyyi, ɗum ɗon moom, vraiment, mbiɗa waɗa lancé appel zone o, yo ɓe mbaɗ ɗum revoir, surtout yo ɓe mbaɗ ɗum revoir. Minen, hay so woni ni Allah hannde hoddirini amen ko yo min piye, ko min nganndi, min mbaɗani hannde keɓani victoire, kono zone o, il faut revoir, il faut ɓe ƴeewto geɗe maɓɓe ɗe, geɗe maɓɓe ɗe moƴƴani. Parce que on njii arbitre o match o no wayi, ko guuriiɗo, min mi suuɗtaa mbo hen hay dara quoi, ko guuriiɗo. Eyyi, ko ɗum ɗon tan, kadi yettude Allah no feewi, ma min ndutto, min njaha, min mbaɗa kadi préparation haa no haanirta ni kadi, min ngarta inchallah troisième amen journée o, min kawra ko équipe Njanga, inchallah ma min mbaɗa heen préparé haa no haanirta ni, kadi min ngarta. Djiby Ndiaye, capitaine de l'ASC Dande Leñol. Donc, min mbaɗa remercier rek, gila e président, les dirigeants, les supporters aussi. Parce que kamɓe fof min njii darnde maɓɓe. Sababu kamɓe aussi aɓe njeyaa ko saabi hannde min naata nder terrain amin mbarto. Parce que so min njecciriima ko kamɓe min njeeyata toon. Ko kamɓe mbaɗata amen appuyé. Ɗum waɗi donc, min mbaɗi le tout. Allah newni aussi ko ɗum kamin ɗaɓɓatnoo ko min dañi ɗum, woni victoire. E wiide du courage aussi à l'équipe Benjolol. Ɓe mbaɗani démérité. Mais aussi ko ni tan ko football, ɓurɗo mo waɗde mérité rek nawa, walla ɓurɗo mo ɗuminde rek, kawruɗo heen nawa victoire o. Donc min mbaɗa ɓe souhaité rek kamɓe keddora ko bonne chance aussi pour le reste. Sen match ko Sinthiane min keɓata. Ummiiɓe deux défaites, donc amin nganndi ko match mawɗo wonata. Sabu Sinthiane, so a wii Sinthiane tan ko équipe mawɗo, gila innde nde, avant ko goɗɗum ina ara. Ɗum waɗi donc min mbaɗat préparé aussi, min jagga tan ko pour l'instant comme si min dañaani hay dara. Jouer e Sinthiane, pour gagner ɗum, ɗum woni objectif amen. Parce que Voilà, coach, caggal no kettiɗen interview uji, presque ko même chose, hein, par rapport e poule A o, coach uji walla les capitaines mbiyata tan ko so min njehi, mo min pewndito, mo min ngartu. Donc, kamɓe fof, le plus souvent ko ɗum ɓe kaalata. Ko noon, Samba, ko noon, parce que ɗoon équipe aji nayi mon fof dañi gañde laabi ɗiɗi. Équipe aji nayi mon fof kadi hawaama laabi ɗiɗi. Donc, ko woni ko ɗoon tan, ko ɓeeto mbiyata ko mamin njaa min pewndito, ɓeeto mbiya aussi tamit, félicitation. Ko ɗum tan woni ɗoon. Mais toujours tan, le même mot revient encore, toujours yimɓe mbiyata ko yo yimɓe mbaɗ fair play, yo yimɓe nganndu football ko hawde walla kaweɗa walla match nul, yo yimɓe aussi tamit njaha liggoyo, ngarta kadi encore, parce que football hay gooto anndaa. Eyyi, sur le terrain que ça se passe, wona bowol, wona violence, ko ɗum tan woni football. Même interview ji tan, toujours c'est la même chose kalte. Jooni, caggal no parɗen hettaade les interviews, en nani également consultant men du jour ko addi heen. Jooni, le tableau de classement, classement poule A, ko ASC Jammel waɗi occupé la première place avec 6 points plus 3. Deuxième, ASC Jagere, 4 points plus 2. Kawral, 3 points plus 2. Troisième, quatrième, ASC Darou Salam, 2 points plus 0. Dental, 2 points plus 0. Yakar, 2 points plus 0. Médina Sinthiane, 1 point plus 0. ASC Base, 0 point moins 3. ASC Alwar, 0 point moins 4. Donc, ɗum wonno classement de la poule A. So en ƴeewi to classement poule B, ko ASC Kafo waɗi occupé la première place avec 6 points plus 5. ASC Dande Leñol, 6 points plus 4. ASC Médine, 6 points plus 2. Niang, 6 points plus 2. Dupo, 0 point moins 2. Oulad Beyri, 0 point moins 2. ASC Sinthiane, 0 point moins 2. ASC Benjolol, 0 point moins 7. Voilà, donc ɗum ɗo woni classement men o après la deuxième journée. Nde ngannduɗaa haa jooni ko ASC Kafo, Dande Leñol, Médine, Niang. So en mbino ɗo harat ko ɓeeɗo équipe aji nayi mbaɗi qualifié quart de finale dans la poule B. Au niveau de la poule A, ko ASC Jammel, Jaggere, Kawral e Darou Salam. Donc ɓeeɗo mbaɗi occupé les quatre premières places. Voilà, ko ɗum tigi wonnoo ko arenno men ɗo hannde émission men Stade numéro 2. En ƴeewi grand format poule A et poule B. En ƴeewi le tableau des scores, tableau de classement aussi. En ƴeewi, en nganndi également poule A et poule B, hol waɗɓe occupé les quatre premières places, et également hol waɗɓe occupé les dernières places. Donc, consultant men du jour, min ngaccu ma mbaynodira e yeeɓooɓe plateforme walla yeeɓooɓe chaîne YouTube Ngatamare TV. Merci Samba Thiam, on jaaraama e invitation. Émission ma weli, waɗi fayida. So wonaa tan mi waɗa appel rek, e ko football, ko jeu, ko fijirde. Yimɓe fof ngannda ɗum. Alaa hare, alaa dugude, alaa hay dara. Ko ça se passe sur le terrain 90 minutes et nous appelons à la non violence. Vraiment yo yimɓe ngoppu haala e hare, yimɓe joue bal piƴa. Ko vacances, so vacances gasi mon fof jokka e liggey mum. Ko ɗum ɗo min ñaagui mon on fof. Merci Samba Thiam. Voilà, merci beaucoup. Donc, haade caggal hade men uddude, min mbaɗa remercier également ko Mame Boub mo ngannduɗaa ko kanko waɗi facilité haa équipe Ngatamaare TV waawi waɗde tourné hannde émission e stade numéro 2 ɗo to hôtel Mbathor, ɗo ngannduɗaa nen ɗo presque à 50 mètres de la route nationale. Donc, numéro de téléphone 77 378 17 19. Donc, mbaɗa contacté Madame Sy, la gérante. Donc, mbaɗa mo, omo waɗe remercier no feewi. Mo ngannduɗaa o rokki chaîne Ngatamaare TV waɗa ɗo tourné émission stade numéro 2. Voilà, donc, oɗon mbiya hoto mon yejjit waɗde abonné e chaîne Ngatamaare TV, kadi mbaɗon activer la cloche de notification. Donc, on vous donne rendez-vous une prochaine fois pour un autre numéro de votre émission Stade. Merci beaucoup.